الحمد لله رب العالمين، الحمد لله قاسم الجبابرة والطغاة، والصلاة والسلام على رسول الإنس والجن. أحبتي وسادتي الكرام، واعلموا أن من سنة الله في خلقه أنه لا يرتفع شيء على وجه الأرض إلا أهبطه ومزقه، أي نعم كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان. ادنجت جمراد تبارك وتعالى هود التلف دها جون بنديج ونستند لمب كان يبيو بي مرتب بمتب دوليده يرمند الله كسال الله يواني ودو النبي جل نلا دفاد يمب جنيج بندراب جلب تدب انغند ان جاء قل الله اتغور مكوه هاي هون دي بمتتاكو تونين كنو مونين كنو دوليده سناتن هاجون الله لبطلوم الله فكتلوم الله ننشتلوم e no wiire deftere mako teddundo e kala ko woni dow leeni ni ko halkoto ko ko gasata ko ko roytat heddoto ko kanko jomirado kanko goto jum yeeso teddungo e ko faade Allah ndutter don ko nonne kada Allah wi kala ko woni leeni ni gasata laabo hubat heddo jomiraden jomirado tabaaraka wa ta'ala e ko nonne kadi bandiraabe julbe teddube wa hadhihi alqisas alqur'aniyya min ahsani wa afdhali alqisas كما قال سبحانه نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إساج قال شدي القرآن بودو قوند دي إساج بودو يود بودو يولد جندانج لك إساج نو الله ويري مدين إسو إما إساج بودو واند قوند إعودو قرآن تدو اند سانتو سورة يوسف نلال مدين أندان ديدو إساج كنن الله ويما وحالتن نلالو mbela na waccoro dum ha joni kala e ko wete tughatu e goldo lenyol mak e so tay ko yimbe mujjibe kade dendangal mujjibe lenyol mak gol wa rewde goldon lawul dum nonu tayde o qissa qarun ba'da ma ansahu as-salihun fa ajabahum bi shani'i qawlihi inna ma utitu ala ilmin 'indi e qissa qarun innatini mudun chagalde be mbaji mo kambe be do yimbe mujjibe ndasan yo hul Allah yo mujju ha joni jiyabe Allah no Allah mujjire dow mako jaabi be kongol bongol golo haali o yo rukiraadon ko gandal mako e dole mako qala subhanahu tabaaraka wa ta'ala ala na jokkenen kisto o wi fa kharaja ala qaumihi fi zinati qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laytana mithla ma utiya qarun innahu ladhu hazzin 'azhim e beedo ha joni me gandanda horba kanko kaaduno o yelte yimbe makko mo jogi cinkal makko e pucci makko fuudadi on wati bakaji makko chumchi makko ha joni gollo makko ne rewi cagal makko e nyaany ha joni naalan koobe e nyaanyobe e buubaji e fi zinati o mo wonde cinkal makko non beedo be gandanda horema yimbe yibbe ha joni ko wete aduna be yodano wonirini be yodo arun haru daruna de o hokkama no heewi o do garuna rokkama jawdne heewi o hokkama ni'ma hani no men kebin hono ko heebi ko dum do de ko dokke mawde wa qala alladhina utul ilm be alla rukuno gandal dini l'islam wi waylakum sawabullahi khairun liman amana wa amila salihan baraji alladi muri mujjude kay wonande do gongindo golle golleji mujji hawrata e mojjira alla de sona munyire be alla be hali ngol do kongul kanko o do karuna o homdirima jawdi mako e jogugol makko e gandal makko Allah yamri o leydi modmo Allah yifa khasafana bihi wa bidarihi al-ard min munnimo kanko e galle makko fo leydi din modibe fama kana lahu min fi'din yansurunahu min dunillah karuna hebani ha joni ballo hakkuna makko e jomi makko idha arada Allahu bi qaumin su'an fala maradda la Allah so yidi wadde yimbe korise ha godo wawa hedde be hakkude mabbe Allah Allah yoma kana wala taki min al-muntasirin wa hebani wallo o wallahu nafani hore mako goddo wallanimo o won saha cagal mu bandiraabe julbe teddube Allah halki qaruna e yimbe mudum e galle mum e jawdum wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wayka anna Allah yabsudu rizqa liman yasha yilinobe posto mako eno wayni be windestane ndeke ko Allah wertande mbo yidi wertande min ibadihi ko Allah woni kado mbo yidi hadde ha jone jiyabe mako لولا ان من الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون قر الله مجيمن
so wana no moƴƴere Allah e wonno e meɗen enen koye men o munnira en leydi ndi kono Allah muñani en ɓe mbiɗi nde sane ɓe heeɓi hankkadi oɗo leçon ɓe heeɓi hen ko wiyete annanɗa ibra wal itibar e durus ɓe wi kamɓe ɓe yetti Allah nde Allah monnani ɓe walla waddani ɓe karun Allah wi to qur'ana tilka darul akhira galla lakara haaleteɗo o nemaji wondi e alijanna ɗi Allah wi najaluha lillahina la yuriduna uluwan fi l ardi wala fasada neema ko wiyete lakara to alijannaji waɗana ko yimɓeɓe moninkinaki saabu jawdi mum saabu laamu mum saabu gandal mum saabu doole mum yankiniɓe helinkiniɓe anduɓe ko jeeyaɓe Allah ko ɓeɗo waɗani alijanna kadi ɓe daran ko wiyde bonande dow leydi ndi Allah yi wal aqibatu lil muttaqin moƴƴere ha joni wattande moƴƴere woodani hulɓe Allah ɓe ɗum noon bandiraɓe julɓe teddiɓe oɗo ɓissa ko jubbande koko tagui oɗo ɓissa ha joni Allah haalani ɗum e qur'ane anduɓe kamɓe yoga badul mufassirin yoga e waɗoɓe tafsiraji ɓe mbi oɗo ɓissa eko nande makko haalana wonande annabijo anna hadihi l qissa ja'at tasliyatan linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam walladina amanu ma'a alladina kanu yuwajihuna طغيان المشركين من أهل مكة أصحاب الجاه والسلطان والمال بيرو مكة نبي نبي تنفيني الله أن نلعب مئة عند صحابة أمور يعود وصحا الله حالة نلعب ودو إستحا نلعب منشر كانكو يبيرو قنق إمبي وند بي مكة كانكو النبي جو ندوانو أن صحابة كتشون دير نوكو بيتي ترل اللبت بيرو إمرار طغاة المشركين بيو بيها جوني مشركين من أهل مكة بتنفيني نلعب صحابة on saaha Allah haaltani nelaɗo oɗo ɗitto o wawa muncurade ɓeyeto wawa andude ndeke ko ɗum ɗo faɗiɓe kamɓene kadi ko qaruna hemno ko no jaatil ha oɗo aawi oɗo ɗitto ari tahdidan hulɓinde waidan wo waidan e sappore li ha ulai l mustakbirin ala an sarrunde ɓe duumi ala isa in nabiyi sallallahu alayhi wa sallam wasahabihi nde ɓe laateɓe torla nelaɗo e sahaba muɗum ha joni haɗana jippade maɓɓe min al adabi misla ma halla bi karuna hono ko jippi e oɗo karun nde wonno ɗum ko sunnatullahi fi ibadihi e nder jeeya makko ɓe kala bewɓe e murtuɓe Allah ne hewno wurtu e muɗum ko wiyete konuji ɗum neɗen ñaagui jomiraɗo tabaraka wa taala yo Allah dande en yo Allah mool en moninkinade toninkinade ɓurninkinade e jeggidde e dow leydi he nde wonno Allah wi woma hiya min azalimina be baidi ɗum wonani ɗeɗo lefto ɗo corrigé mbo Allah waɗi ɓeɗo tugatu wonani ene woɗɗi kala waɗoɓe bandiyagal e dow leydi ndi ɗum neɗen ñaagui jomiraɗo Allah ismata yo Allah renen barakallahu li walakum musidɗo moɗon Samba Mamadou Diallo ɗo to Côte d'Ivoire wassalamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi l kabiri l mutaal wassalatu wassalamu ala sadiqi l amin wa alihi wa sahbihi yaqulu jalla jalaluhu musalliyan li nabiyyihi alayhi salatu wassalam wa amiran lahu bi ta'assi biman kana qablahu min ar-rusul alayhi musallam wa yukhbiruhu bi annahu ma ba'atha nabiyyan fi qaryatin illa kazzabahu mutrafuha wa tabi'uhum min ad-du'afa وكذلك حال هؤلاء الحاضرون المكذبون لرسولهم محمد صلى الله عليه وآله وسلم وأن الله عز وجل إذا أرسل رسولا في قرية من القرى كفر به مترفوها وأبطرتهم نعمتهم ففخروا بها قال جل وعلا وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين قال إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون إذن بندرا بجل تدب شغل سلمناد هاجوني إذن جت جومراد تبارك وتعالى كان كون موضة تولو e towti e ga e tagore makko o woɗɗodiri e tagore makko woni hen ta bayunu hakkude makko e tagore nde yurmede Allah e kisal Allah yowne oɗo gongande kolniɗo annabijo men alayhi salatu wassalam e ɗeɗo ayejo ɓurana garoje lesga e jomiraɗo na haala hen omo muncina annabijo alayhi salatu wassalam omo yamira annabijo yo muncoro ha joni ɓen aɗiɓemo e annabeɓe koɓe kemno ɓe muñi yo ñimtinɓe bangge to muñal
Allah na habra nelaado alayhi salatu wa salam wande o meedal nel o meedal nel de annabiijo nelaado faade wuro sana finni ha joni o do annabiijo woni neminaabe bangeto laamu neminaabe be Allah mujjum bangeto jawdi e bangeto jaahu kongo ko be heewi salade woni sandulinde e kadi jokkaabe ha joni ngol don pennugol ko wiide du'a faawul o kool woni yimbe ha joni loobe bangeto haqqillaaji e ko nonne kadi ha joni beedo be muhammadu nelaa faade muudum be ɓeeɗo oɗo zaman hewɓe maɓɓe finni annabijo alayhi salatu wassalam e Allah holli ha joni kanko meeɗan nelde nelaaɗo e wuro sona ɗon ha joni ɓe yeddimo e bimana joguinoɓe ni'amaji ɓe Allah moƴƴuno e muɗuɓe wasoro ha joni ni'amaji maɓɓe ɗi ɓe mbasoro ɗum e dow annabijo ko saabu ɗum jomiraɗo wiye ɗeɗo ayeje garoje min meeɗan nelde e wuro ha joni min neli ko wiyete nasir annabijo naati hen nelaaɗo naati hen nasiri waajotoɓe naati hen yettunoɓe ga e annabeɓe ɓe hay wuro woto meeɗan nelde e muɗum yimɓe baajotoɓe illa kala mutrafuha jogiiɓe hen neeme ɓe mbiya inna bima ursiltum bihi kafiruna mene nde ko nelɗo ɗon e muɗum ko nelɗo ɗon ko min jiddi min jaɓani ɓe jedda ɓe diwta wa kaalu ɓe mbasori ɓe mbi nahnu aksaru amwalan wa aulada i ko minen ɓuuri jogaade ha joni jewɗele ɓiɓɓe hono no min mbino nelaɗo ni lawla unzila hada al qur'anu ala rajulin min alqaryataini azim e ko haɗi oɗo qur'an jippo e gorko tedduɗo walidu bun mugira e kaabu bun ashraf to taifi ko mawɓe jogiiɓe keftinaaɓe ha joni jogiiɓe ko yete hoore koɓe fonno wonde ha joni annabijo ɓe wi minen ɓuuri hewde jewɗele minen ɓuuri hewde ɓiɓɓe wo ma nahnu bimuazabina min wonani lebteteɓe e nelaɗo allah yamiri yo wi qul inna rabbi ne joomi am yabsutu rizqa liman yasha kanko wertanta arsugu mbo yiɗi wertande won ndaara ɗum o ibtilaan minhu subhanah a yashkuru am yakfuru o jarnayimo allah o yeddat o yaɗɗodiru kadi o ɓittana mbo yiɗi ɓittande o ƴeewa so tawi a muñat walakinna aksara annasi ko heewi yimɓe la yalamuna annda ko saabu ɗum allah jukki on ɗon aya qur'an o wi wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila saliha fa ulaika lahum jazau ddifi bima amilu o hum fil gurafati aminun allah wi wona jewɗele ɗe wona ɓiɓɓe ɓe woni ko ɓattintoon ɗo allah ha wono ha joni yiɗaɓe allah e sona tan gonɗinɗo allah o golle golleji moƴƴi ɓeeɗo no waɗa ɗin jobdi ha joni duubilandi immorade joomi meɗen tabaraka wa taala ɓe naata e alijannaji haaɓe kooli allah wi walladina saau fi ayatina moajizin ulaika fil adabi muhdarun yahoɓe na ronkina yimɓeɓe e diina allah haɓe eto ñifde ko wiyete foyre allah ɓe waɗa yimɓe découragé diina allah no waɗani ko wiyete lefte haɓe tewna e lefte jeyngue jahannam noon bandiraɓe julɓe tedduɓe nasalullah al auna wal afia e garde e hadis nal yawma haɗo wa qulu qawli hada wa astahfirullah li wa lakum wassalamu aleykum wa rahmatullah ɗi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 ɗ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الذي استدرج الظالمين بحلمه وابتلى المؤمنين بحكمته، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أيها الناس، واعلموا أن الظلم عاقبته وخيمة، وهو ودع الشيء في غير موضعه، ومن ذلك ما حكى القرآن الكريم عن ظالم الرسل عليهم الصلاة والسلام. بندرابي جل بتدب الأنجس الجميرات تبارك وتعالى كان قول من قندن دهار ما أمبين دو أممونينا هاجوني بيرو تونيوبي sabu muñal makko kanko joomiraado no heewiri muñal o mo newnana haa jooni wonande ɓeeɗo waɗooɓe bonande ko noon ne kadi o jeribi gonɗinɓe Allah ɓe e ñeeñal makko yurumeende Allah e kisal Allah woni annabiijo wona yimɓe galle makko e sahabaaɓe makko. E banndiraaɓe julɓe tedduɓe, ngannde ko wiyetee tooñaange ko ene boni wattande mum no boni, ko wiyetee tooñaange no wiira haa jooni ko waɗde huunde ko wonaa e place mum, mbaɗaa huunde nde ɗo wonaa place mum, ɗum ko tooñaange wiyetee. Ene jeyaa en haa jooni ko Qur'aana jantini en gaa e tooñnooɓe ɓeeɗo annabeeɓe,
wa khassatan ko beta adh-dhalimi woni toñibe dhalimi rasul muhammadin sallallahu alayhi wa sallam e ha tanke be do toñinobe o do annabiju afdalul khalq qala jalla wa ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا جومرا نحبر إن هاجون بيدا طوانيا نوبي جگر بيدا النبي لير اللوي جهاجون بيدا هفر بيدنبي annabiijo ko haalata ko so wonaani so wonaa ko penaale ko tindi haa joni yimɓe ɓenndinooɓe tan e wallimo e kaaɗo haala tagindaade o ɗo ɓuraana kanko o ɗo annabiijo woni yimɓe goɗɗo rinndi e makko waɗi fabriqué kaaɗo haala ɓe wii hacha kalla wonaa haala allah wonɗo ko haala annabiijo kanko waɗi fabriqué kanko yimɓe goɗɗo eeyi joomiraaɗo wii ɓe ngaddi ko yide tooñaaɓe ɓe ngaddi ko yide fenaade tooñaage mo annabiijo o ɗo fefindo e dow allah mbo allah wi lawta walaw taqawwala alayna bada alaqawila la akhadna minhu bilyamin annabijo so haalino e belaade fittanuma allah jagganamo ko haali ko fof in huwa illa wahyu yuha kala ko haali ko allah wahyi faade makko allah ɓe ngaddi fenaade ɓe ngaddi tooñaage ɓe mbi ha joni ko nelaɗo haalata ko asatiru l awwalina ko tindi e cirti e daari e ɗum ene windete e dow nelaɗo o subaka e kiikiiɗe omo haalta ɗum wi annabijo allah wi o annabijo wi ɗum ɗo jippini ɗum ko ganduɗo ko suuɗi to asmanuji e to leydi allah laatimo gafuran ko kafro rahiman jurmotoɗo ɓe mbi kadi ɓe hawa kadi oɗo annabijo ɓe ko tagi oɗo annabijo omo ñamano yimɓe ñamrata omo ñama omo yara omo yaha e jeeriji ko hayɗo heɓa kanko wiyete ngalu immorade dow asman laato walla laato wonde e malayka jippo wondude e makko ha joni o wonanamo seeda walla heɓa ngalu immorade e joomiraɗo tabaraka wa taala ɗum ɗo fof allah wi ɓe mbaɗi hunde nde ɗo wona e place mum wa qala aldhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura ɓe mbi an jokkani sona neɗɗo bilaɗo ɓe annabijo ko bilaɗo ko kangaɗo ko jaltoɗo hakkille ko maftun wallahi allahwina se ya'lamuna gadan man il kadzabu l ashir ñalawma daraga maɓe ara andude so tawi ko annabijo o hanga walla ko kamɓe ɗum noon allah wi fa dalluɓe majji fala yestati'una sabila wa qala alladina kafaru hefre ɓe wi la tasma'u li hada alqur'ani walgaw fihi la'allakum taglibun ɓe wiwata heɗo ɗe ko annabijo o haalata ko conke e makko luuki e makko mbaɗe birwi mbela ha joni oɗon mbawa folde annabijo qala llahu subhanahu wataala li nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu basharun lisanu alladhi yulhiduna ilayhi ajamiyun hadha lisanun arabiy allah muncini annabijo o ɓoye meɗen gande koɓe kaalata kono mettumano musuma kono koɓe mbiyata ko wona noon ɗemgal ngal ɓe mbiyata wonde ala haala ngal ko oɗo jengimma yahudi yenke ƴittaɗa ko e defte mabɓe ala haala moon wona gotun an ko arabe haalata kamɓe ko ɗemgal jananal ɓe haalata ɗum noon bandiraɓe julɓe teddudema en gaari jokkude windande meɗen inchallahu en gardi e hadisnal yawma ha ɗo koye mintaji min joyi timmi barakallahu li wa lakum wassalamu aleykum wa rahmatullahi musidɗo moɗon Samba Mamadou Diallo ɗo to Côte d'Ivoire